ko kongi ma min jettini dum non kono be mbadani dum won wiibe jarani e fo kono dum do ko oppidde jomum jango e jam goddo fenanma so métier o kadi ko non déjà hewbe nan do sa wi tan ko mi jandi yanke be jaggirtuma ka peno so watti hen gummido fo yana hen kadi a labbinaani hoorema ɓeydoto ko muusi kono kadi hen bange mbiɗa wiya kadi jarani jaabade mbiɗa sikki kadi ko ɗum tagi heewɓe jaɓani jaabade so yimɓe fof pendata kono Allah pulaar kay wi ko Allah andi ko mbammi kum pullo kono mbammi gurel fulɓe fof bono woni kayma ɗum kam na ene laaɓi ɓe mbi mo yimɓe fof gukkidi tuutaɗe alay sago leppa ko wona ɗum ko en ji on ɗon ñalawma no wanoni e nder tribunal mbiyen neɗɗo ala droit ƴettude photoje walla vidéoji walla eko nandi hen ñana hen ko jayniyankoɓe wonnoɓe toon ɓe tottirta jaydeji mumen kabaruji ɓen mbawa ƴettidde kono en ji e statut ji WhatsApp en ji e réseau ji sociaux ji ñana hen cikkarama to golloɓe gona journaliste uji kañumen nani jooɗideji min eko jiimi saabu ene famɗuno jaydiyanke mo jiyata so tawi wona radio jagguɗa walla télé jagguɗa walla site internet jiya goɗɗo ene haala hen taw ko jaydiyanke koɓe gona jaydiyankoɓe tan mbaɗata relaté walla mbiyen kañum ɓanginta ɗin ɗon kabaruji mbere kadi ɗum ne fotani ƴeewede hol poɗɗo habrude eko waydani saabu ko sujet ji baɗɗi sensible mbiyen ko toɓɓe ɗe ganduɗa dillere leydi ene wawi hen ummade ayi ko mbiɗa ko kadum gonga Aissa kono noon ko métier o way noon kadi ene naata internet natirɗen internet ken bettaɓe en mbaɗa préparé ɗum tagui koko ɓuuri en doole en da sa faami no feewi actuellement won min hanki won biɗomi e nder tribunal le won juge baɗɗo démissionné wi wawa juge ɗum bimi jam ɗum mane kewol ɗum bimi nanani mi tinani tembe ɗum wonno waɗade e yeesam o wiye mbimi waɗani caggalam mi nanani kadi wonnoɓe toon ɓene kalano o kam wi jam min de min nani ɗum yidde widama tan sa woni journaliste a yeehi couverture baɗa noon woñma ko windude woñma ko heɗade ko haalate hon daña ko nawtuɗa sobo liggey no fatma kono wona nannude statut ji eko way noon wadde sa ƴeewi won ganduɗa ne gara spécialement e nder ɗum ɗo e tribunal he addi ɗumen tan ko hebde ko way noon pour hollidde min mi yimo ganduɗa fadanami nanna statut o witto watta e nder statut mo ndew paro wi ko konko woni jandi yanko ɓurɗo mawnude e nder WhatsApp e caggal gonnumi kay jalde mbimomi e barkam bindumo message mbimomi e barkam ene hani kono noon ala ko mbawɗa hen so ara mbaɗirta informé walla nanirta statut ko wonɓe ganduɗa ne cabbe ma pour andude holko kewi toon wadde alay sago waɗat heddiɓe kadi so ƴettiti ala ko mbawɗa wadde haalde hen walla ala ko mbawɗa wadde kono ɓe ballitani min kam ɓe ballitani par ce que ay sinno ko ƴettude tan waɗa e statut mum ala base kono a yiyat e ɓen wonduɓe e Ousmane Sonko ƴettita mbatta hen commentaire koye mum pirta mbatta hen kañumen no jiɗiri wonira ni jiya woɗɓe ɓe ganduɗa gondani e makko kañumen ne ƴetta pirta mbaɗira no yiɗi nanire ni ɗum woni ko addata confusion mbiyen jiiɓor e ɓe ganduɗa kañumen koko jooɗi tan ene cabbi ene ndaara e statut pour ay hande ko andi holko saɗi andi leydi he jogade kabaru taw ko janu ko wiyete bonne information ɗum hande tiiɗe ndiɗo leydi siba anda kaalaw gonga anda gonɗo e camte hande a yaltat a nana hunde ko ganduɗa wiye ko kaari wi walla wiya ko habroɓe ko mbiya yi jam ɗum mane kewi tawa an a tinantene lamma ala te ko ɓuuri hen muusi sa yiiɗi firtude jomum wattude ɗum e lawol sa jaɓantama sikkata mata ko wonto keɗɗa walla wonto ɗum da ko ɗum woni probléme o joni joni manipulation woni heewi Aissatou joni joni a haala docteur Alfousseni Gueye aɗa andi hanke communiqué goɗɗo yalti golli to communiqué bannoɗo hecciyanke o wona konko teno o yaltiti e nder Seneweb o wi ala bannoɗo hecciyanke ko konko waɗi kono baɗaɗo hanke o wona konko te baɗaɗo hanke o koye signature makko woni hen ko cachet makko woni hen donc hande exactement ko holene majji so heɓano ko haw wi ala ko o moƴƴi o woni mo moƴƴani holno gandirta ko o woni moƴƴi walla o moƴƴani ɓeydata ko jiiɓore wonɓe ganduɗa goni ko caggal par ce que ɓe mbi ko procès o ko complot ko complot ɓe jiiɗi bireɗo Ousmane Sonko wasa jeeyede e langue politique 2024 donc wonɓe ganduɗa nana caggal kala ko fawa haɓe guitta pour addude tan jiiɓore e nder koye yumɓeɓe ɗum ɗon noon pour ɗum ummoɗo ko yumɓeɓe hettotoɓeɓe kamɓe poti andude holto pommi yaade holto pommi dañde ko ganduɗa ɗum ɗo kam ko jomum hen kaali hen fof ala hen ko firtuto ko ɗum noon woni ko hani saabu so wona ɗum jomumen koɗata tan koye jiiɓor so tawi neɗɗo haali e yesso jaydeji leydi foof wi ko min wini arti wiyante jaydeji leydi fof ene kaali hen aɗa andi déjà
déjà dum ene hawni addi jibor saha non wonande be ganduda ene mbawi jewde ga statut ji cikka ma taw dum won information kono yimbe fo ne gandi so tawi yidi information wala kabaru kelludo mo ganduda ko labtudo mo firtota ya e jayde jikkelda hannana holko dum ina kono wona e statut ji WhatsApp neddo wawata danje kabaru labdo goddum dum woni nder nyaawore nde enen gandi ndey Khady Ndiaye kanko jeydo o suudu to Ousmane Sonko wiya ɓosama ɗo ko kanko mo tawtano nyaawore nde kanko ni mboɗo yinno andude holno jiiruɗa darde makko e on ɗon ñalawma ñande hen sabu ko cowiɗo ko debbo mo ganduɗa ene sowi e o saaha joni o wiya kadi yo jooɗo o wi o jooɗayi holno jiiruɗa kadi kanko haalaluji makko e nden ñaawore eyi mi yurmimo sabu komi debbo mbiɗa andi ko woni sowade saha noon wona hay reedu fuɗɗotondu o cowiɗo haade yaara e lebbi 7 wadde hande to woni ɗo teddi ñalludammo jooɗade ko foti e waktu 16 waktu gila suba tan ha pecce jamma gabir leydi ko foti abbade e ñalawma kurɗo ene muusi haymo wona cowiɗo saka noon cowiɗo ɗon muusi en mbiɗa yurmirimo kal gueɗel gonguel sibu oɗo probléme foof ko konko jogori ɓurde perdude hen sibu to woni ɗo pour o wasa sohede ne tiiɗi déjà procureur o wi ko yo soke duuɓi 5 yo soke duuɓi 5 o yoɓa kadi ujunnaje 20 duuɓi 5 ɗin so tawi salla jaaɓi ko oɗo alkamis ñawore nde foti wadde so tawi o tajanama duuɓi 5 ɗiɗi mbaɗama gonga firti ko jibinoy to ɓiyi ko e nder kaso ɗum noon mbiɗa sikki ala hay debbo goto jidana ɗum bandum debbo ne muusi kono noon kadi o tinnitima sibo jooɗima o haɓanima hoore makko yiyani kaɓantoɗom par ce que avocat ji makko geddi ko ɗon min jinnomi wadde avocat ji makko geddima goppidima e hoore makko mbeɗa ɗum woni no hunde wemde saabu aussi so neɗɗo yeehi tribunal nafata kene jogui kujji kintoɗo ɗum weɓata sibu so tawi avocat ma geddi firti ka an ala layano ko an layanto hoore ma te ƴettirɗa avocat ko haw layanma so wonti foof noon faali kay dow ma nedde ko neddo tan ade juuma te haala weeɓani saɗa haala aɗa hen perguittuɗa en ɗum tagi o waɗi wone o perguitande ɗe ganduɗa ko nande numéro makko téléphone nde o wiya jijo wimo numéro o wi ko jeeya numéro te numéro ko konko jeeyi ɗum sonatal waɗi prouvé ko numéro koye inde makko woni donc ne waɗi ɗi ganduɗa cewande ɗe ganduɗa jomum ne haala ɓoccituma tawa teyani kadi yimɓe fof ne gandi debbo so sowima tan ko wiire hormonaji muɗum mbi ne wawi wannude ɗum ni goɗɗum donc ɗum fof ne jeeya hen kono kam en tant que sen guitti affaire jugement on payi banggue ko debbo jambar sibo joɗima o defandi hoore makko o woni toon hande gasi donc machallah kono avocat ji makko ɗi e koɓe mbaɗi ko e wiide enen jaggana avocat ji Ousmane Sonko mbeɗa wona waddemo kadi sacrifié ko ɗum woni ko mbimami nane sakko mbaɗaɗo sacrifié par ce que probléme o fof jippitto kay dow hoore makko aɗa andi koɓe mbawdimo sacrifié sabu kala ko fonno wonde ɓe potano wawde oppudamo konko tan déjà hay so wonano état makko ni ɓe potani oppudamo konko tan yidde jaggande neɗɗo ha tagma sabu sa ƴetti neɗɗo ƴettina ɗum ko yo layane so tawi noon a yeccitima a yiyani hay goto ko an tan alay saago a hulat ko gonɗa jambar ko fof a hulat koɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗimo sacrifié mataw o waɗi tan ko haala pular mbiyata ko kural ngal woratama te ɗin becce ma yanayma kono kanko e nder haaluji makko o holliti wonde o tinani Ousmane Sonko ene yananno e Adji Sarr e ko Adji Sarr wi ko eyi ko noon wi aɗa andi kadi sen garte e banggue jangol Ousmane Sonko e Adji Sarr hewɓe Adji Sarr wi o yane muɗum kadi ko laabi kewɗi bo o yane makko laabi 5 hen laabi 3 o holliti o wi ngolo ko ñande 21 lewru décembre ngolo ko ñande 31 décembre cakkitingol ngol ko ñande 2 février on ñande mun woni nde o porteur plainte konko ndey hadena o wi wona gongo sibu ñande 21 décembre nde ñande mun hawri ko mo ngarwi ɓiyi ko prématuré woni ɓiɗɗo mo timmano mo ngarwi ɗum ñande 51 hawri komo jibini ɓiɗɗo timmano mo woni hôpital wadde ko ñande 2 février nde ñande mun woni gorko makko noddimo wimo Ousmane Sonko ko garo konko kam ko Adji Sarr haali ko fof o firti ha laaɓi o wi kayen ko haydara wona gongo ɗum de kam mbaɗande ko hunde hawnide te ha joni ɓesguji en donki hen dañde ko laaɓi ɗum e ko fate mbiyen e ko Adji Sarr haali ko wona yimɓe ene dutti mbi wona gonga hono kadi mbere daliluji kollirama e nder ñawore he saabu en jii omo ganduɗa ko avocat Adji Sarr kañumne ene wiyanno en addi daliluji vidéo ji ganduɗa omo wawi ɗum hollirde procureur o wi ala ɗum hollirta saabu ene wawi wadde mumen bettere mawde wadde ɗin ɗon vidéo ji kollirta mbeɗa ɗin vidéo ji taw ene goodi aɗa miiji ɗin ene goodi saabu on wiiɓe ɗin goɗani mata o yinno tan ko wulnude tribunal eyyi ɗum min de ɗum ɓuurmi sikkude taw o yinno tan ko hulɓinde sabu baɗateɗo violé kam Aissata
wonko wañma tawi ko gonga ko viol wonko wañma ko wana filmude wañma ko no biltirɗa kono kay wana filmude tene hewɓe sa yine mbiya viol o ala ɗon ko Adji Sarr hollitani ne Ousmane Sonko koko wawnimo forcima ha wonde makko kanko hoore makko addani hen dalilaji konko o wi konko ko noon o wi ko on wonde kono noon e docteur o biɗamo Alfousseni biɗo addoyimo winde addoyimo yiyane makko nandude e ganduɗa ko porsaɗo ɗum ko goo hono oɗo capitaine Tour en kañum joguinore enquête o adana haade mum riwede on nene hollitinde yimo nde o nandirani ɗum edi kadi e deyre nde wondi nde o haaltata hunde nde no yaari e to rewri ha détail goto o oppaani gila fuɗɗode tan ha wortore eno jagguiri datuji ɗi ni ene ñawno hakkille sibu tawi tan ko viol e ko nantene viol koye walla dandu ene andude ko ɗum woni Aissata mbiɗa sikki violteɗo wonko tawi ko wona gueɗe kadi d'habitude so tawi o wowi yaade audience tribunal a hawre Niawoore ko fonde viol jomumen sene kaala eɗen jogui probléme reftude hen sibu gacce ɗe gonat ɗon jiyata jomumen hen sahaji ko sene kaala ene goya ene cimmito ne kaala ne dejƴa Adji Sarr ɗe gueɗe fof hollitani ɗum o way kono jodden ɗo e studio ma heeɗen kaala ni normal haydara way kono gonɗo yewtere ni omo yewta ha watti yimɓeɓe gonno kay jalde kanko ne capitaine Touré kanko won ko haali hen e wonde o haalino yaltino haali ko ɓooyi wonde PV mo tottiri o koko wayla e ñande hen kadi kan haala arti e nder suudu ñawiri ndu e tengtinde wonde ɓenne ne gandinimo wonde koko wayla e yiyande ma holko saabi ɗum ne wayle e koɓe kaali to eyyi ɗum noon en keddortan e fewuji ɗi nde jiruɗen ni andi ko wiite o sa woni jayanke am a wona juge ala droit wadde wiide eyi walla ala kaɗata hen tan koko dokkaɗa heddoro noon neɗɗo fof ne jogui miijo mum aɗa wawi miijade kaala no miijorɗa eno jiiruɗa donc konko capitaine Touré e wiide makko o wi ko ɗum ɗo makko PV makko koko wayla no wi noon ɓe jaabimo a waɗani ligguey ma ko ɗum tagui PV o wayla o wi walla ko an lamɗo nilɗamo ko kañum wayli PV o ɗum tagui ɗon ɓe kanni haala ka ɓe ɓendinani ɓe gasa wonde taw ko wayla allam yaalam so waylaka allam yaalam kono mbiɗa sikki kamɓe gulani koko wayla sibu ɓe mbimo ka waɗani liggey ma ɗum tago wayla kono o wi sabu nde o yeki toon ndo wi Adji Sarr nandiranimo e o ko janaɗo ndo yehi kadi to salon o to o yiyani hen mandargal gotal mene hollita o ko janaɗo kada kadi mi arta kadi e joni ko mbinomi ko sabu o nandane wi e janaɗo firtani o yanaka sibu mo wawi neɗɗo no wawi yanede hayde wona gotol wona ɗiɗi wona tati o wi ko laaɓi joyyi so tawi laaɓi joyyi ɗi fof ko gotum sa yanama goho yanama ɗiɗa yanama tati hankkadi watti sofdam watti sofdam wadde ɗum fof ne wawi wonde kadi taw ko ɗum tagi o hollitani kollitgol no siiri taw oɗo ko janaɗo walla o yanaka ɗum noon wadde ndesenen aduna e ko jogori aroyde kono ñande alarba nde caggal nde Niawoore nde huuɓi e talata jamma kono nen tigui Ousmane Sonko hucciti e ɓesgu Sénégal hono jiiruɗa taw haala makko haala makko de ko haala Ousmane Sonko tan ko Ousmane Sonko tan kanko kam ya rien d'ordinaire e gueɗe makko ko haala Ousmane Sonko tan o haali noon o wi ɓe jiiɗi ko ittudamo pour haddamo wonde candidat 2024 konko kanko noon tan meeɗi wiide o wiiɗo ka ɗum complot ko makki yiiɗi elmindamo ko noon o wi ha hande ko heno arti o wino noon o warat Dakar dans les normes ko hanki kam o wino o warat Dakar e ko so ari yo sukaɓe ɓe jaltu ɓe kaɓanoma ɓe kaɗa ko o makki wadde ko yiɗi ko fodde ne elmindamo e langue politique kono goɗɗum ɗum woni kanko Ousmane Sonko e nder haala makko o holliti wonde haysomo jotodira e neɗɗo wona e o baɗo no wandu bandiraɓe e konguɗi o baɗo no wandu wondude AVC ɗin konguɗi ñarguiɗi e noppi ɓesguji kewɗi ɗo e nder leydi ndi ha saabi fedde daranide haqqeji rewɓe men féministe uji Sénégal cuuti hen konngol e wiide o waɗani respecté ɓe ganduɗa ko rewɓe so wonano ɗum ma wonno haaldi ko wona noon Aissa ɗum kam Ousmane Sonko nam sen ƴeewi en duttima e ɗum ɗoji makko jaltol makko ala mi sikki tan hewani nde o yalti taw o waɗani erreur baɗi dani omo jogui probléme communication mawɗo ko haali ko way kono mataw neɗɗo ko ma yooɗa ma jooɗa mbayano jaabi ɓeski puɗɗoɗa wawde yanede fawaki ɗon yanede fawaki e mbaadi simo wonɓe ganduɗa cellani nana e beddaji he ko rewɓe tene jane wadde kay ganduɗa jangol fawaki e mbaadi wadde ɗum ɗon kala gonɗo hen debbo ne féministe ou pas
sa woni debbo tan ɗum musata hay sa woni gorko konngol ngol ne foti musdam Aji Sarne ji wonde cimtol ummirima e makko wonde e ko on haali ko en ji hay caggal ɗum konngol hoore makko waɗi live o yalti o haali won konguɗɗi ganduɗa mbiyen yoɗani e neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo wonde lamɗo ko dokkono ɗen e silmaji huuɓi a jarama Seynabou Ba hol ko mbaynortoɗa a jarama Aissata mi salmini mi weltima kadi e invitation he mi salmini ɓiɓɓe fulɓe ɓe a jarama